أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. bandiraɓe julɓe yeɓoɓe ngolɗo lefol internet so Allah haaji inchallah walla heɗotoɓe ɗum e télévision walla vidéo walla hettoɓe ɗum audio eɗen ɗo Daka Madina Gounass Daka édition 2009 eɗen ɗo jooɗi e turdu ceerno men ceerno ibn Omar ibn alhaji Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhum mo ganduɗa so tawi cerveau ina wiyetono hunde foof ina jogui cerveau ko wiyete ko cerveau dental ngal cerveau konngol ceerno cerveau haqqille mo ceerno tottirano yo jogoro tagore nde on ɗon cerveau ɗum woni oɗo ceerno men ceerno ibn Omar yettode wodani Allah ala ko mbawɗen wiide so wona yo Allah ɓeydanmo gurdam juɗɗam o wadda hen cellal dongal ngal ɗo ngal Allah rondimo ngal Allah newnanamo kadi koko newnanimo no rondiringal sabu ko Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam dondimo ngal cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dondimo ngal sikki ala ko kamɓe jogantomo ngal ɗon dongal ala ko waɗɗi en so wona duwanade mo duwanade o ko duwa o ko barke gartowo e meɗen enen almuɓe ɓe noon en nanat tan mana ko woni Daka walla eɗen jiiɗi andude ko woni Daka walla boom eɗen gara taweɗen Daka kono haqiqa enen kam en ganda ko woni Daka en pini tan Allah holli en moƴƴere nde ganduɗa e ko Allah tan hokki en handini en hen o nanni en hen kono haqiqa en ganda Daka sikki ala noon so tawi en joddima e ceerno men ceerno ibn Umar ma o haalanen ko woni Daka ma o hokku en haqqillaji no gandirten Daka walla no porten naftorade Daka te kadi dendagal julɗo keɗo yiiɗo konngol makko ngol ma andu holko woni Daka ma andu holko woni barke Daka ɗum noon dokken konngol ngol ceerno men ceerno ibn Umar ibn alhaji Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu o salmodira e bandiraɓe e kono rabɓiɗi foof ceerno bisimilla. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرا بجول بشغل يتودي الله يجول دي أنا لادو الله صلى الله عليه وسلم أنيا قادن دي الله بيدسا ميلو يمو اتشارو من شيخنا أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه وبيد ويلو يمكو كانكو الله المؤمن شيخنا أحمد تجاني خليفة بمكو مقدمة بمكو وبيد ويلو يمكو كانكو الله إذن لانغال جيا بمكو بأسوبي إندير جولب إندير وتاغوري إذن نياغو كدين الله بيد ويلو يمو sifa kirtingol wonande ceerno men mo ganduɗa ko kañum woni sababu nde ɗo jonde nde jooɗiɗen e oɗo nokku hunde fof ina jogii lasli hunde fof ina jogii to ummi hunde fof ina jogii ko salti e mum ɗum ɗo so tawi ina haale Daka so ina haale walla so ina are e mum walla so ina golle ene wayno lasli o caggal hoddiro Allah e nelaɗo mum sallallahu alaihi wasallam e cheikh nam tiyan radiyallahu taala anhu lasli o ko kanko ceerno Haji Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu. alhamdulillahi rabbil alamin. Daka ko dental julɓe dendowal ngam dartude welede Allah so tawi aɗa waɗa ɗum e sifa mo ganduɗa tawa ko sifa mo ganduɗa aɗa inna ɗum ko alda e haaldude tafasiluji saɗa haala ɗum jumla tan ko ɗum tan woni ko firti dental julɓe dendowal tawa ala ko woni fandare mum so ana dartude welede Allah so tawi ɗum yawti noon aɗa yiɗi wadde hen tafasiluji kala hen goɗɗum kala hen goɗɗum kala hen goɗɗum ɗum goɗɗum ɗum aɗa haala noon mbata ko limtude yoga kono a wawa gaynude neɗɗo so wi ina lima ɓodde leydi nde o fusi ha ɗiggi o wi omo lima ko woni hen e ɓoɗon tokoson
e leydi hunde hen fof ene woni banggue mbiya aɗa lima ɗum aɗa anda no foti eywa peɗeli ma na wawi hewde pundi kono a wawa gaynude haalde ɗum so neɗɗo wi ina haala tafasiluji ko wiyetedaka eywa o ɓooyata haalde kono o wawa gaynude sabu tan wonde neɗɗo so wi ina haala Allah gaynata so wi ina haala sifaji Allah gaynata so wi ina haala golle Allah e tagore mum gaynata julɓe renduɓe ɗo noon dartude welede Allah ngoni tan ko e gollude yamirore Allah ina ñentina sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina golla lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu eɓe golla ko Allah yamiriɓe e fodde bawɗe mabɓe eɓe goppa ko Allah haɗiɓe e fodde bawɗe mabɓe ɗum ɗon noon so tawi a naati ɗum a wi aɗa haala ɗum a wawa gaynude ɗum kono kam alhamdulillahi rabbil alamina woni fandare ceerno radiyallahu ta'ala anhu e sifa badgol daaka ko beele gowodiral to banggue dewal Allah ina waɗa ɗon noon yimɓe kala ko gowodiri e nder mum ko ɗum wawi wonde foof ina nafa so tawi koko Allah wela kono noon so tawi ko dewal Allah ko nden ɓuuri wawde nafde oɗo batu dendowo ɗo yimɓe ina ndewda Allah ina tottida waktuji ɗi 5 ina mbadda wadifaji ɗi 2 tawa goto hen foof nde ummoto ina ara nde hay goto wiyani ɗum ar goto foof ko ɓernde muɗum nde tan e fodde limanagal muɗum e Allah e guidgol mum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e guidgol mum e Cheikh Ahmad Tidiane e guidgol mum e almuɓe Cheikh Ahmad Tidiane e yidde ɗum moƴƴere e yidde ɗum moƴƴuɓe ko ɗum tan woni sembe dillinɗo ɗum to wonno ummini ɗum nanni ɗum e tampere dartude no ardi e tampere yettade e tampere pundi e tampere heege e tampere ɗomka e tampere jillodiral ɗum ɗon fof taw omo yejjiti ɗum so yettima nokku o sabu so yettima o yiyata ko Allah o yiyata ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o yiyata ko Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o yiyata koko ina wela ɓernde julɗo weli ɗum tan koko weli Allah sikki ala ngal ɗo dental so neɗɗo ariɗo hay sinno o yetti tan fi awwali lahdatin o yino julɓe ɓe jooɗori hay sinno o juldani maɓɓe waktu o wirdani maɓɓe o leƴƴi maɓɓe tan no ɓe jooɗori e oɗo sifa deeƴƴo jaaduɗo deeƴƴo kawruɗo kamɓe fof ɓerɗe maɓɓe ina kawri terɗe maɓɓe ina kawri eɓe jooɗi kamɓe fof goto fof ina yalti e ko wonno to muɗum ina ari ɗo ina woni e nder Allah subhanahu wa ta'ala ina woni e nder nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ina woni e nder Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu so neɗɗo ƴeewi ɗum tan ma o tin e makko itmi'inanul qalbi mo ganduɗa ɗum ma wod ko waɗanimo hakkude makko e Allah hay sinno o heɓani rewdede ɗo Allah sabu so tawi o yi o weltima tan ɓernde makko heɓidima Allah weletemo e ɗum yoɓamo nden welede e julɓe ala ko haalli noon so tawi o dañi juldude e maɓɓe o dañi wirdidde e maɓɓe o dañi waddude e maɓɓe ɗiɗo ñalawmaji 10 so tawi a limi hen ñalawma kirɗol a limi hen ñalawma cakagol e jammaji 9 jammaji 9 e ñalawmaji 10 a waddi ɗum ɗo e julɓe tawa aɗa yejjiti ko ɓinni fof oɗo saaha gonɗa ko e wadde i'tikaf so tawi neɗɗo waɗanno ɗum ko kañum tan e hoore muɗum naata jama walla jogo baytul khalwati e nder galle muɗum ina waɗa ɗum hakkude muɗum e Allah taw kañum tan ko gollata e dewe Allah fof so jangude alqur'ana so juude e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so tawi ko subhinde walla ko sennude walla ko wotiɗinde walla ko wadde adkaruji goɗɗi e wadde dowuji goɗɗi omo darta hen welede Allah e welede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam welede Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu omo darta hen no ɓaɗori Allah eno woɗɗitori cheyɗani so tawi mo waɗanno ɗum tan kanko e hoore makko e balɗe limaɗe so ñalawma goto so balɗe 10 so lewru e ñemtinde no nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗiranno e ɗum enen dey en jetti Allah ko mbatten ɗo ko ɗum ko i'tikaf
kono Allah rokki en heen e barke ceerno men e tindingol makko e kollirgol makko e ballugol makko e meɗen en mbaɗi i'tikaf taw ko enen fof maddi taw wona gooto e moɗen fof tan ene waɗa ɗum bange mum ala ko enen ndendi mbaɗi yimɓe noon kala ko ndendi mbaɗi tawde ko moƴƴere sikki ala ɗum ɓuri wawde addandeɓe ko ene ɓeydaɓe e dow so ɓe mbaɗiri ɗum gotel gotel yimɓe kala nde ndendi golli moƴƴere tawa koɓe golli moƴƴere koko kamɓe fof gollidi ɗum sikki ala golle maɓɓe potani martabaji maɓɓe potani darajuji maɓɓe potani dokke Allah e maɓɓe potani nde wonno gueɗe koko pecca hay goto ne kadi ƴeftata jananal goto fof ko gueɗal muɗum ngal tan ƴettata ene woodi e jeeyaɓe Allah mo ganduɗa so tawi wi la ilaha illa Allah walla wi astaghfirullah walla wi subhanallah walla wi alhamdulillah so wi noon ha gasi omo jogui sifa yoɓede e ɗum lawol gotol goɗɗo o ina ɓuuri mo saabu ene jogui sifa yoɓede e ɗum laabi sappo goɗɗo o ina jogui ko ɓuuri ɗum saabu ina jogui sifa yoɓede temedere goɗɗo o ina ɓuuri ɗum saabu ina jogui sifa wawde yoɓede ujunere e noɓe maadi nde wonno dokke Allah e maɓɓe potani ɗum waɗi joddi Allah e maɓɓe fotata ina woodi e maɓɓe ɓe ganduɗa kañumen so tawi tan kaali ɗum lawol gotol Allah yamirat malaikaji garoji ina mbiya no wini so wi astaghfirullah tan ɗin mbiya astaghfirullah so wi la ilaha illallah ɗin mbiya la ilaha illallah so wi subhanallah ɗin mbiya subhanallah ina e ɗin malaikaji mo ganduɗa Allah tagata ɗum ko ɗemɗe kewɗe taw wona ɗemgal gotal an ko ɗemgal gotal joguinoɗa mbiruɗa astaghfirullah lawol gotol Allah yoɓma e ɗum ko muuyi so sappo so temedere so ujunere so ko ɓuuri ɗum goɗɗo Allah adda malaikaji ɗi ganduɗa malaika goto ene jogo ɗemɗe kewɗe kanji fof so ɗi mbi noon e bigol ma ngol taw ɗum ɗo fof so rendinama ko an tan goto jeeyi hay goto a rendani kono noon ɗum kone mbaɗɗa ɗum an tan goto kono so tawi ko hono ni a waddi ɗum e dental ceerno radiallahu taala anhu o wi addani ɗum ɗo moƴƴude e ɓurde e yodde ko so tawi a ari a yanti hen ko woni hen ko fof yettotoma sa ari tan a yanti hen ko woni hen ko fof yettotoma so tawi ko an tan waɗanno aɗa heɓa foddema a ari a naati e goɗɗum sikki ala ko woni ɗo ko tawde yimɓeɓe fof potani mbaɗo no am kam so naati hen tawi hen ɓurɓe ɗum so tawi noon ɓurɓe maɓɓe ko dañata ko hono ɗum dañata saabu yantudema e maɓɓe sikki ala a ɓeyditorima arde e dental he ko ɗum waɗi arde tawtore ɗum ɗo ina moƴƴi saabu sa tawtorama ɗum tan koko rokketeɓe ɓe dañata ko dañorta e mumen taw sinno ko atayna an tan wonno e hoorema ma waw dañde fodde ko Allah muyanma kono so tawi koɓe mbaɗata ko fof rindinte an dokkeɗa ɗum wonata ko ɓeydare ɗum ɗon foof noon heɓori ko barke Allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam e barke cheikhana ahmad tidiani radiyallahu taala anhu e barke ceerno men seydi alhaji mouhammad saïd mo ganduɗa kala ko yiya hen ko kanko holli kala ko daña hen caggal dokkal Allah ko kanko rokki kala ko tina hen caggal tinnugol Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko rokki en lawol ngol eɗen ndewa ha tinen ko tinɗen hen ko o waɗi ɗum e hoore makko jiiɗen ñimtinɗen o haali ɗum e ɗemgal makko nanɗen gollirɗen o golliri o haali o tindini o wuuri hen o notoyima hen e joomiko ñalawma fof garɗo e gurdam makko ɗam gila jamanu cukagu fodde no poɗɗen wawde haalirde e needi hakkude almudo e ceerno ha yetti ñalawma mo rutti e joomi ko ala hen fof ko rokki aduna ala fof o rokki ko Allah o rokki ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o rokki ko cheikhana ahmad tidiani radiallahu taala anhu o rokki ɗum ko julɓe fofof badala nafsahu wa nafisahu fi dhalika ɗula umrihi walillahi alhamdu wa lahu lminnatu enen woɗani en tan ko yettude Allah so tawi neɗɗo dañi jeeyede e ɗum ɗo dañi wonde e ɗum ɗo on wodani ɗum tan ko wiide alhamdulillahi rabbil alamin wodani en tan ko wiide alhamdulillahi rabbil alamin wonko dañata a anda ko ɗum woni a anda to ummorima aɗa andi sababu o kono anda no ummori e sababu o ha yettima
ɗum ɗon noon eɗen mbiya tan alhamdulillahi rabbil alamin. moƴƴere noon kala nde neɗɗo golli ɗum Allah kañum ko joɓowo. Allah kay subhanahu wa ta'ala kala nde neɗɗo golli ko moƴƴi o yoɓete tan nde o naɗu muɗum. kalɗa ko Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anu kalɗa ko gonga mo juuɓe fof ceetti annati tumede wonde ko hoorema kalta. alhamdulillahi rabbil alamin. enen en mbi alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yoɓi ceerno nduɗo fittandu. to bangeji fof sa ƴeewi ko kañum. to bangeji fof sa ƴeewi ko kañum. ala no neɗɗo wawi wiide ina siforo nandugol ngol ha wona timmini e nandingol. ala no neɗɗo ina siforo e sifa nandingol he ha wona ko sifi ko timmini nandingol gayni nandinde. ala a eɓɓat tan ko eɓɓuɗa ko on saha haqqillaji jettoy hen to jiɗɗa ɓe jettotoɓe paama. kono wondemo kanko sa wi noonne aɗa jacciɗi e andude walla e haalde holno woniri kanko. kono noon ko kanko kam woni kanko. fi zahiri ko kanko o fil batini ko kanko. sabu neɗɗo ko gueɗe tati tan a wawa yaltude ɗen gueɗe tati. neɗɗo ko ƴiƴam holɗum ruuhu. neɗɗo aywa ko needi. neɗɗo ko yamirore. ɗeɗo gueɗe tati tan ko ɗen goni e neɗɗo. ɗe omo dañira gueɗal ha gueɗal ngal teske ande yeefame. omo wawi dañirde gueɗal to Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e to Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu taw ko gotal o jogui e ɗeɗo gueɗe tati. holɗum o wona jogiiɗo gueɗal to bange ƴiƴam walla o wona jogiiɗo gueɗal to bange neheede e dañde moƴƴere needi e makko walla o daña konngol wiyeede ko kanko hay sinno wonno wasiri wonde kanko. walla o daña konngol wiyeede ko kanko hay so ina hay sinno wonno wasiri wonde kanko. kono noon so tawi a dañi gueɗal ngal to bange ƴiƴam ina timmi gueɗal ngal to bange sirru sembe needi ina timmi gueɗal ngal to bange sirru yamirore ina timmi hankadi tata koko timmi. ɗum sa wi wonde kañum ko kañum wonande ganduɗo ko kalmi ɗo ko ɗum humpatamo hawatamo. wawi yitude ko luggiɗi noon ko luggiɗintoɗo. wawi yitude ko luggiɗi ko luggiɗintoɗo. inchallahu konngol ngol min kaali ɗo e ceerno ngol minen fof e wawa wasde wawde luggiɗinade kono kam komin keppi e luggiɗinade ko ɗum min ji ko kanko woni kanko. kanko woni kanko to ƴiƴam kanko woni kanko to needi sembe needi kanko woni kanko to sembe needi kanko woni kanko to sirru konngol yamirore. Allah waɗimo ɗo nena sala sallam waɗimo ɗo Cheikhna Ahmad Tidiane waɗimo ɗo ɓen fof ndendi mbi ceerno yo mbanmo ɗo. ɗum gasi kono ina wawno ɗum heeɓo taw so en ƴeewimo kanko to bange sembe needi wonno wayata e meɗen kono Allah dandi en e ɗum. so tawi a ƴeewi to bange sembe needi to Allah rokkimo e ɗum ko hay goto men sikkittako. neɗɗo kay ina ɗeɓa hay wasde sikkitade ko munko sabu ko makko ko. hay nde wonno so tawi a takkima ko timmi tan timmora hen. aɗa ɗeɓa wasde sikkitade ko mako sabu ko makko ko. so ɗum yawtine kadi neɗɗo ne kadi alwala ɗo sirru a wi ɗum wawno dañde gueɗe ɗiɗi ɗe kalmi ɗe fof sirru konngol ngol on wawi dañde sembe needi ndi eywa tawa ƴiƴam ɗam arani e on saaha ko Allah waɗi ko wonata. kono noon pittali ma tampu e ɗum kono noon Allah foftiniri ruhuji ɗi to bange sembe needi to e to bange sirru konngol to Allah foftiniri toon kadi pittali ɗi to bange ƴiƴam to. nde wonno pittali ɗi kañum ko ƴiƴam jotodiri
ko toon heedi ko ɗum takkodiri sona tampa ko ɗum kono ruuhu o jotodiri koye jeɗɗiɗe cakkirimi haalde ɗe ɗum ɗon noon alhamdulillahi rabbil alamin mi yiɗano wadde itnabu kono belɗo ɗemgal so fuɗɗima tan andata fay min calmini dendagal julɓe wonɓe e leydi he e wonɓe e leyɗele goɗɗe tawde Allah rokki ewa oɗo bichara mawɗo mo ganduɗa ko ne'ma mawɗo mo ina yettire Allah so tawi nden yimɓe mbaɗanno kattina e koye mumen Allah rokki ɗumen hande wadde taw ko mbaɗata ko hono men aduna fof ndindi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin kadi Allah so jolama wallude jiyaɗo mum hay sinno ko yiyande so yi o welama Allah ene wawi rokkude mo hen gueɗal makko neɗɗo nananno daka taw mo hoɗi e leydi he walla o hoɗani e leydi he o sippira e wawde arde ɓe hen mbawa ɓe hen donka nden so tawi jomumen donki mbaddeten tan koye télévision leydi meɗen woda ko yaltina hen holle ɓe keɓano arde ɓe jiiya beltoro woda ko keeɓi hen hande aduna o alhamdulillah rabbil alamin kalɗo yimɓe mbawi wonde ina mbawi yiide daka hayso garani hay sino ɓe ganda dental ngal ɓe ganda ceerno li mujarrade yiide ɓe tan julɓe ina ndendi taw ko nde ɗo limore fonde dayni eɓe gandi ɗum kam koko battinta e ɓerɗe mabɓe koko battinta e ruhuji mabɓe ɓe beltoro ɗum ne kadi so ɓe beltorima ɗum tan ko peccotoɗon ɗe ko peccotoɗen ɗo e moƴƴere ko gueɗa mabɓe ma tawaɓe toon ma ruhuji mabɓe tin ma ɓerɗe mabɓe tin eɗen ñaagui Allah noon saabu daraja nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e barke sirru lawa tijaniye e barke cheikhana ahmada tidiani e barkeji jokkorɗe gonɗe hakkude meɗen e makko ko wonni anniya ko wonno anniya ceerno e wadde nde ɗo hunde kala hen ko wonno anniya makko to banggue l'islam e to banggue sunna e to banggue tijaniya e to banggue dental julɓe ɗin anniyaji foof eɗen jii Allah ina timmini kono yo Allah ɓeydu timminde yo Allah ɓeydu timminde eɗen duwone kadi ceerno men radiallahu taala anhu mo Allah waddi en ɗo yo Allah jonu gurdam makko Allah waddanamo hen cellal e sembe eɗene kadi yo Allah waɗi caggal makko ɓe yo Allah rokku en wawde etade ñemtinde wona gabbagol de saka kettagol ala ko yidde ñemtina wona hen hay sinno a sawnotako saka a ɓennata a sawnotako an kay dañ tan wadde caggal ndewa hen eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗen wonɓe caggal mabɓe e rewɓe e batte mabɓe e yiɗɓe koɓe jiiɗi eto wonde koɓe goni hay sinno mbawa wonde kamɓe yo Allah waɗan en ɗum julɓe arɓe ɓe yo Allah newnan ɓe gonal julɓe wonɓe e lawol ɓe yo Allah newnan ɗumen garal e jettagol yo Allah newnu kala hen ko rewa Allah yata ko Allah jaɓi to mum kala hen ko ñaaga yata ko Allah newni to mum kala hen ko wullita yata ko heɓɓiti to makko bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Allah ɓeydana julɓe kawral to ɓerɗe mabɓe eto pittali mabɓe eto ɓesguji mabɓe eto gonal mabɓe ɗo e leydi men he e caggal leyɗele foof Allah rendinaɓe kamɓe foof waɗa ɓe neɗɗo goto waɗa ɓe ɓernde wotere tawa ala ko woni haaju mabɓe so wona rewde Allah e ñemtinde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e wadde koye mabɓe ko Allah waɗiɓe ko julɓe fof Allah waɗi ɗumen ko musidɓe waɗiɓe ko ɓe neɗɗo goto yimɓe gonirano musidɓe ko jiidude ƴiƴam walla jiidude leñol walla jiidude ɗemgal walla jiidude leydi walla hoddude ko ɗum ganduɗen neɗɗo ina noddira neɗɗo wonde ko musidɗo mum kono noon Allah kañum wona ɗum noddiri yimɓe ɓe wonde ko musidɓe Allah o wi ko kala mo ganduɗa liman ina e ɓerde mum on e goɗɗo hono makko joguiɗo limanagal e ɓerde muɗum kañumne kamɓe koɓe musidɓe ɗum noon dekete ko dendagal mbiyo wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ɓen fof Allah waɗiɓe koɓe musidɓe hay sinno on koddani hay sinno on nanodirta ɗum waɗi noon hay sinno neɗɗo nanata ko haalete ko saabu nanta ɗemgal pular haalete ko e pular walla haalete ko e wolof an a nanta ɗemɗe ɗe fof nanata ko ɗemɓe goɗɗe sa yi a weltima tan feccere ma e baraji ma yettoma saabu ɓerde ma Allah heɓorta ko golle hay hunde heɓorto tan ko ɓernde a yiɗat tan piɓa
gona e gollude o teskoroma ɓernde ma nde hay dewal Allah ngal so tawi a waɗiri ɗum yeego walla hollirde wonko mbawɗa walla wonko ganduɗa wonati ɗum teskade to makko wonati ɗum teskade to makko ndeke noon tawde ko ɓernde o heɓorto heddiɓe wonɓe caggal leydi yiyoɓe ɓe nanata ɗum ɓe soɓe beltorima ɗum tan ɓe keɓat feccere maɓɓe e baraji hen no kiɓirten ni aywa min jiiɗa junnade ko weltare tan addani men ewa wonde sarsarina en ha men kaali hen kaɗo haala foof kono noon min beltima kadi koye inde jomam puɗɗimi yimram bun saydu dini mi juule muhammadu ɓurnaɗo windere mo adunaru tagira joom lasli dini almudo wallam hakkille rokkam e timminde yimram bun saydu dini ardi ko boɗo wiya e sifu umru ceernam muhammadu saidun siraji dini to yirlaaɓe giwɗa e nder reedu fuuta garɗa e kolda ngam lewde dini haynere koyma gurel e gangel fof maɓɓe fof ma ko dini ayi ɓurɗo windere gila fuuta gijilon ko nden ɓernde yanana aresdama dini o yehi makka wangi kala jokli timmi o juuri muhammadu ɓurnaɗo dini ko allahu yidma o rutti o waɗma muhammadu saidun siraji dini dokkaɗo timmal kala ilmu gandal l'islamu joyi calli aɗa humni dini gila ceerno hamme joom lasli gandal o haalino ceernam ene laaɓi dini waliyaɓe kawri aɗa laaɓi dokkal koto allah joomen woni jobdi dini seeren ɓe kaali mbaɗi defte mbindi almuɓe jangi joom lampa dini aronti muhammadu ɓi bajjo aminata kame cheikhu tijjani ɓeydowo dini ko qur'ana labiɗa e hadisaji annabi dokkaɗo sayfiyul islamu dini maldaɗo peewal gila feeñi timmal kadi wawi gandal gollirɗo dini joom dokke nunɗal peññinɗo baawal koto allah ummi koton faati dini ñande yontidaka tinɗade garɗa ha kota to giwɗa ka kisɗo dini ndaw sirru nder mum ndaw dokke ɓuri mum iwi ɗum to jomen ɗo deweteɗo dini koye sirru daka ndewataɗo jomma nduwoɗa ko jiɗɗa keɓa hayru dini ko allahu yidma o rutti o waɗma muhammadu saidun siraji dini joom fannu jeenayi alluje gandal kala fannu hen fof ene famna dini joom gonga feeñi lomtima annabi e sunnaji muɗum ha ñalngu dini joom ɓernde laaɓal jogitiɗo tagawa ilallahi joomen ko siraji dini allahu joomen yo yob muhammadu kala hayru moƴƴere ha ñalngu dini yo junno gurdam ceernamɗo ahmadu lomtiɗo bamum joom kasfu dini duwotoɗo jaabe ɗo allahu joomen dontoyɗo bamum kala dokke dini kame ɓesgu ma fof e almuɓɓe ma fof kisal e yurmede duumo e dini ya rabbi sallim wa salli juula muhammadu cuɓaɗoy nder halgu dini wa ali mustafa e sahabaɓe muɗum wattabi'ina ila yawmi dini allahumma salli ala
محفوظ. صلاة الفاتح